Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. En bolwanan ha jonde meɗen ndeɗo neediji suumaye giɗaɗi. En bolwanino neediji gikkuji kanɗi goɗɗo dayto ɗum. En timminiri be gikkuwol ragarewol kangol wonte gikkuwol accugo ñoore walla bo accugo gishu. To ɗo man ɗo en bolwanan jotta bo gikkuwol ko laati hani ɓi adama yiɗama ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo huwa kuuɗe man. Nder ɗon man ɗo yiɗama ɓi adamajo o wayro nden o sakitina wayrago mako man. Non bo yiɗama ɓi adamajo o yawa sumtago. To kadi en bolwanan dow gikkuji ɗi man ko kala gikkuwol fu deydey ko marata haaji ha wakkati. Gikkuwol aranon ngol bolwanten man ɗo nder neediji giɗaɗi ɓi adamajo cuumiɗo huwaɗi yiɗama ɓi adamajo kanko man ɗo o wayro. Yiɗama ɓi adamajo o wayro ko wonte wayrago man bo kanjum wonte ñamɗe ɗe ɓi adamajo ñamata ɗum ha ragare jemma. Annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Kadi annabijo o umri en gayroɗen o wi ɗon ha wayrago ɗo ɗum ɗon mari barka. Wayrago kanjum man ɗo ɗum ɗon mari barka. Nder majum man ɗo kadi nder barka wayrago man ɗo kanjum man ɗo ɗum hunde nde jawmirawo yiɗi. Ɗum yaktago bo sunna annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Non bo ɗum wallitan ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo be wayrago mako man ɗo o latoto kanko man ɗo o ɗon mari sembe. Sembe man bo o hutiniran nga ha ɗowtanago jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Non annabijo sallallahu alayhi wa sallama o wi'ata as-suhuru kulluhu baraka fala tada'uhu walau an yajra ahadukum jur'atan min ma'in. Kadi wayrago ɗum ko ma gayrari ɗum fuu majum ɗum baraka. Goto moɗon ta o acca wayrago kanko man ɗo wondo jotta kam o ɗaɓɓiti ko o wayro man ɗo heɓay hunde non ñametende kam nde o ñamata ɗum gam ha o waɗa sunna wayrago man ɗo. Kadi o ɗaɓɓita ko ndiyam bo ko woɓre ndiyam bo o woɓa. Kadi o nufo be kugal mako man ɗo o huugo sunna wayrago man ɗo. Kanjum man ɗo en mbi ɗum yaktago sunna annabijo ɗum kugal bo ngal jawmirawo yiɗi yerdoto ɗum. Kadi ban mbiɗen bo ɗum sembiɗinan mo ha ñaloma mako. Fa inna allaha wa malaikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Nder ɓural kadi bo ɓural ngal wayrago mari jawmirawo be malaika en mako ɓe ɗon gaɗa salatu dow ɓiɓɓe adama en wayriɓe wakkati ɓe cuumo. Wayriɓe wakkati ɓe cuumo kadi jawmirawo be malaika en muɗum kamɓe man ɗo ɓe ɗon gaɗa salatu dow ɓiɓɓe adama en wayriɓe. Kadi ngam man an derɗirawo julɗo ta wurtin hoore maɗa nder ɓural ngal ɗo. Ta wurtin hoore maɗa nder jawmirawo o waɗa salatu muɗum dow maɗa. Kanjum wonte jawmirawo waɗa enɗam muɗum dow maɗa. Non malaika en bo gaɗan salatu dow maɗa. Kanjum wonte kamɓe man ɗo ɓe torante yafuye. To kadi ɗo man ɗo hande ɓi adama nun toranima yafuye ma ɗum a tammorto ɗum jaɓego ha jawmirawo sakko malaika en jawmirawo. Kadi bo jawmirawo man be hoore mako o inanake ma be wayrago mako maɗa man ɗo. Kanko man ɗo waɗan enɗam mako dow maɗa o jippinan enɗam mako dow maɗa. To kadi nder ko ɓi adama ɗaɓɓititta kanjum man o ɗon ɗaɓɓita ɓi adamajo ɗon mari haaje ha kala wakkatiyel fu o ɗon mari haaje enɗam jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha duniya ɗo be ha alahira. Ngam man kadi ɓi adama ta o fatina deydey ɓural ngal ɗo. Ta o wurtina hoore mako nder ɓe malaika en gaɗata salatu dow muɗum toranto ɗum yafuye. Ta ɓe gurtina hoore maɓɓe bo nder wongo les enɗam jawmirawo subhanahu wa ta'ala. To kadi deydey hadiseji ɗiɗo kanji man ɗo ɗiɗon cappina en ɓural wayrago. Hadiseji ɗo ɗiɗon cappina en ɓural wayrago. To kadi hani ɓi adamajo gayrotoɗo man ɗo
o annino be wayrago mana ko man ɗo lismitago umrore annabijo sallallahu alayhi wa sallama ngam ha hadiseji ɗi janguɗen annabijo wi'ata en tasahharu non do yaktago be annabijo sallallahu alayhi wa sallam ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o laatake o ɗon wayro non do o nufo be kugal mako man ɗo wayrago mako man ɗo ha o sembiɗira be majum ngam o rewa Allah ha nyaloma ha o wayro man ɗo o laato o ɗon mari sembe deydey tawa diga aran nyaloma man ha reta nyaloma man kam fu deydey gayrari mako ko o wayri ɗo ɗum ɗon lutti sembe ha mako o tampata law kadi o hutinira sembe mako bo ha ɗowtanago jawmirawo subhanahu wa ta'ala. Kadi nder ko hani ha wayrago hani ɓi adamajo kanko man ɗo o sakitina wayrago mako man ɗo o waɗa ɗum ha wakkati wel ragarewel jemma kadi to ni o hulay kanko man ɗo ta o wetora bedgol tawa mo kanko man ɗo o wayraki kam kanko man ɗo to ni o andi o wawan sabbitingo gayrari mako man o wayrondi ha ragare jemma ɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɓuran margo darja ɗum ɓuran yiɗego ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama kanko man ɗo o laatake o ɗon wayro ha ragare jemma man ɗo nden o juula subaha o wari ha hadisewol Anas kanko man ɗo wari ha hadisewol ngol Anas filli ɗum annabijo o wayrake kanko be Zaid ibn Sabit ɓe ɗiɗo ɗo ɓe gayrake nde ɓe timmini wayrago maɓɓe annabijo o ummi o juuli subaha kadi ha ɗo man ɗo ɓe ƴami mo annabijo wayrodi man ɗo kanko wonte Zaid ibn Sabit ɓe ƴami mo noyi latti hakkunde wayrago moɗon gayriɗon be ha annabijo julde darne annabijo ummano julde ɗo deydey noyi wakkatiwel man ngel foti ha ɗon man Zaid ibn Sabit go wi'ata fodde deydey ko goɗɗo jangata ayaji 50 kadi deydey min gayri ha min ummi annabijo ummani julde subaha darnanaɗo deydey ko waɗata deydey ko ɓi adama jangata ayaji 50 to ha ɗon man kadi modiɓɓe koddiri deydey ko goɗɗo jangirta aya 50 ɗo ɓe koddiri ɗum be ko waɗata minti 15 walla bo ko ngakkata minti 15 man seɗɗago to kadi ɗo man ɗo ɗum sappinan en wakkatiwel ɓurgel hango ngel ɓi adamajo wayroto ha muɗum kam ɗum wakkatiwel cakitingel ha ragare jemma man ɗo to ni ɓi adamajo o hulay wetorgo to kadi sabbitingo o wayrago man ɗo ɗum ɓuran maslaha ha ɓi adamajo ɗum ɓuran nafgo ɓi adamajo cuumiɗo man ɗo nder bote majum laatoto sabbitingo mako wayrago man ɗo o ɗon heddi be julde fajiri kanko man ɗo o wayroto o yaha o julda fajiri man ɗo be jama'are to kadi ɗo man ɗo nder boteji man bo nyamdu man ɗo ndu luttan ha mako deydey disde ɗunde foti reta nyalomare mako man fu ɗo o luttan o ɗon mari sembe o torrortako be sumago mako man ɗo kadi ɗo man fu ɗum boteji ɗi sagitingo wayrago man ɗo woni ha muɗum nden bo ɗum laatake kanjum ɓurata yiɗego ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala ngam jawmirawo ɓangiɗo wi'ata wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaydul abyadu min al khaydil aswadi min al fajr jawmirawo umri en ha ɗo o daknani en enen man ɗo nyamen jaren ha jemmare nde fumare kadi ha to wangani en labgo behetgol fajiri nder ñibre jemma ha to wangani en labgo behetgol fajiri nder ñibre jemma kadi ɗo man ɗo nangtoɗen ha nyamgo be yargo ha deydey wakkatiwel man ɗo en ɗon jokki wolwango neydiji giɗaɗi ɗi hani ɓi adamajo cuumiɗo kanko man ɗo o siforo o ɗi gona ha mako hani kadi ɓi adamajo cuumiɗo o waɗa neydiji man walla kuuɗe kanɗe man ɗo nder ɗon man ɗo hani ɓi adamajo kanko cuumiɗo ɗo o yawɗina kanko man ɗo sumtago ta'jilul futur kadi hani ɓi adamajo kanko man ɗo o yawɗina sumtago mako to ni o tabitini nange nge muti kadi hani kanko man ɗo ta o rena o wi'a ha o ɓesda tabitingo walla noyi
bi mujarrad kanko man ɗo andi fakat jotta kam nange muti kadi ɗo man ɗo kanko man ɗo hanai o sabbito kadi o sumto be tabitingo mako mudgo nange nder ɗon man ko no nange tabittinirte ha mudgo muɗum man ɗo walla goɗɗo o laato o ɗon andi be giɗɗe mako to o laari o andi fakat jotta kam nange muti walla bo laato kadi o nana setinago ɗo man ɗo fakat o andi nange muti walla bo habar goɗɗo non kolaɗo nder ɗon man mbiɗen ban cetinowo walla bo yake fe ban ha nokkuje goɗɗe ɓe ɗon gaɗa wakkatiji deydey kala ñalɗe fu nder ñalde suumaye man ɗo nda wakkatiwel ngel nange mutata to kadi wona kanko man ɗo ɗon mari hunde man o andi hande ñalde kazare ɗo sappore ha suumaye nda deydey wakkati kaza nange mutata ɓe ɗon binda ɗum latto ɗo man bo ɗum habar kolaɗo ɗum yimɓe anduɓe kugal man gaɗata kugal man ngam man kadi a tawan deydey wakkatiwel ngel ɓe gaɗi man ɗo deydey non man wonte nange man nge mutata kadi latoto ɗo fu ɗum laabi ɗi ɓi adamajo o andirta kanko man ɗo nange muti to kadi ɗo man fo ɗum latoto ɗum kuuɗe ɗe ɓi adamajo tuktoto ɗum ha andugo ha sumtago muɗum to kadi nder lawol gotol fu nder laabi ɗi limtuɗen ɗo fotan ɗum setinago walla bo fotan ɗum habar goɗɗo kolaɗo mbiɗen ban deydey ko ɓe gaɗata ɓe binda ñalɗe suumaye lewru suumaye no gas e jeenayi walla 50 fu ɓe binda ñalde fu nda nde nange mutata ɗo man bo ɗum yimɓe anduɓe ɗum gatta ɗum habar laatiɗo kolaɗo julɓe ɗon gerdi ɗum ɗon potti dow majum to kadi wala aybe goɗɗo o tukto ɗum ha sumtago mako to ɗo man bo ɗum laabi kadi laawol ngol goɗɗo andirta wakkati sumtago to ɗo man ɗo kadi ban no sappina ha ɗo man ɗo hani kadi goɗɗo ni toni o tabiti nange muti kam ta o wi'a ha o rena seɗɗa go ɓesda wakkati seɗɗa go walmo andete kay non man ɗo ɗum hanayi hani bi mujarrad kadi mudgo nange man ɗo goɗɗo o yawa o sumto kanjum man ɗo jawmirawo yiɗi yawugo mako sumto man ɗo ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi'ata la yazalu nnasu bi khairin ma ajjalul fitra kadi ɓiɓɓe adaman ɓe ceedata kamɓe man ɗo ɓe ɗon nder khairu ɓe ɗon nder yerdu e jawmirawo subhanahu wa ta'ala fannu kamɓe man ɗo ɓe ɗon jawɗini sumtago wari ha hadisewol gongol bo wari ha magol hadisewol ɓutsinkewol inna ahabba ibadi ilayya ajaluhum fitran kadi jawmirawo ɓangiɗo wi'ata dow ɗemgal annabijo mako sallallahu alayhi wa sallama ɓurɗo yimɓe yiɗego ha am ɓurɗo ɓe yawugo sumtago ɓawo tabitingo mutal nange to kadi ɗo man fu ɗum ɓural mapindiwal ngal ɓi adamajo hanayi o yeebo ɗum hanayi o rammida ha muɗum hunde ni waɗande kayre man ɗo jawmirawo yiɗamo ngam mare kadi ɗum hunde tilimde hani ɓi adamajo o hakkilana nde nder sunnaji ko hani ɓi adamajo waɗa wakkati sumtago mako kanko man ɗo hani o sumto yeso o juula hani ɓi adamajo o sumto nden o fuɗɗa julgo magariba to kadi sumtago mako man bo hani kanko man ɗo o sumto dow rutab kanjum latti dibinoje burkumje kanje laati dibinoje puɗɗuɗe ɓendugo amma ɗe caftayi ɓendugo to kadi hani dibinoje ɗeɗo man ɗo ban ha nokkuje ɗe keɓete kadi ɓi adamajo sumtoro dow dibinoje ɗeɗo man ɗo kanje laati sumtorago ɗum ko ɓurata to non man to dibinoje ruɗabje man ɗe keɓaka bo kadi o sumtoro dow dibinoje lattiɗe jorɗe man non ɗo bo latto kañum man ɗo ɗum darja ɗiɗaɓa kadi to dibinoje go bo ɗe keɓaka sam non kadi ɓi adamajo ko ɓurata ha o sumtoro ndiyam ha kuje luttuɗe ko ɓurata han go ɓi adama o sumtoro kanjum laati ndiyam to kuje tati ɗo kanjum mari ɓurata kadi dibinoje mbiɗen burkumje nden dibinoje jorɗe non nden ndiyam kadi darja tataɓa kadi to ɗi tati fu ɗi keɓaki bo
ɓi adamajo o wi'ata kanko kam o heɓay tati ɗo o juula noon o sumtaki kay hani kanko man ɗo o sumto be ko Allah hokkimo fuu fotan ɗum hunde ñametede walla ɗum hunde yaretede kadi kanko man ɗo o sumtoro ɗum yeeso julgo maako. Ni hani kadi ɓi adamajo o waɗa wakkati sumtago maako. To ni lattake kanko man ɗo ɗon ha pellel o heɓay ko o sumtoro sambo kadi o annino ha ɓernde maako kanko man ɗo o yewi sumayere maako man laato banniɗo man ɗo inchallahu o heɓran ɗum mbar jari kanko man ɗo o sumtake man bi isnillah. to nden nder ko hani ɓi adamajo o waɗa ɗum kanko man ɗo wakkati o sumtoto man ɗo, hani ɓi adamajo kanko man ɗo o do'o wakkati o sumtoto man ɗo, ngam wari ha hadisewol annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi'ata inna lis-sa'imi inda fidrihi da'watun la turad. ɓi adamajo cuumiɗo wakkati o sumtoto o ɗon mari do'a ka jawmirawo lortata ɗum. to kadi ngam man ɓi adamajo o toro jawmirawo hayru mako mo duniya be hayru mako mo alahira. kadi nder do'aje jangeteɗe wakkati sumtago man ɗo hani ɓi adamajo o janga do'are nde ɗo o wi'a zahaba zama'u wabtallatil uruk wa sabatal ajru inchallah. do'are nde nder do'aje kanɗe ɓi adamajo o janga ɗum wakkati o sumtoto, non do tanamare ha do'aje goɗɗe deydey ko o marata haaje. kadi ɗo man ɗo ɗum ɓural ha nayi ɓi adamajo o yeebo ngal kanko bo wakkati sumtago mako man. haza wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.